Kuuɗe Lilaaɓe suura 11 aya 11 yaaki 40. Bulus e Siila nder suudu cural. Wonde nyalnde emin njaha to ɗum waɗata do'aare, sey min kawri e goɗɗo korɗo. Korɗo on o darno emo heɓana jeyɓe mo ceede ɗuɗɗe e kuugal maako ngal raarnuki. Sey o waɗi ka tokkukimin, minon e Bulus, emo wulla, emo wi'a, yimɓe ɓe ɓe kuwanooɓe Allah mawɗo, e ɓe andina on laawol kisndam. O waɗi balɗe ɗuɗɗe emo waɗa non, haa Bulus ɓerni, yeeƴiimo, wi'i ginnol ngol, nder inde Yeesu Almasiihu, emi wi'ima, wurta nder maako. Ɗon e ɗon ginnol ngol wurtiimo. Nde joomiraaɓe maako ngi'i laawol heɓuki ceede maɓɓe to korɗo on darake, ɓe nangi Bulus e Siila, ɓe ndasi ɓe, ɓe njaari ɓe luumo, ton to mawɓe gariiri. Ɓe njaari ɓe yeeso mawɓe gariiri ndin, ɓe mbi'i, ɓe yimɓe ɗiɗo ɓe Yahudanko'en, e ɓe ummina hakkillo yimɓe gariiri meɗen naa seɗɗa, e ɓe ekkitina ndonuuji ɗi haana njaɓen ko tokken, ngam enen en Romanko'en. Yimɓe ɗuɗɓe kawriti dow maɓɓe. Mawɓe gariiri ngadi ɗum ɓortiɓe, ɗum fiiɓe. Gaɗa ɓe piyaama piiɗe kalluɗe, ɓe maɓɓa nder suudu cural. Mawɓe ɓen mbi'i deenoo suudu cural, reena ɓe boɗɗum. Kanko bo nde o nani non, o nattini ɓe nder suudu cural cakaaru, o haɓɓi koyɗe maɓɓe hakkunde leɗɗe ɗiɗi mawɗe. Caka jemma, Bulus e Siila e ɓe ngaɗa do'aare, e ɓe manta Allah e gimi, nangaaɓe horiiɓe e kettindani ko ɓe mbi'ata. Ɗon e ɗon leydi dimbi, dimbaaki mawki, haa fuɗɗoode suudu cural ndun dimbi. Dammuɗe fuu maɓɓiti, ɓoggi njamdi ɗi ɗum haɓɓiri wonɓe nder suudu cural ndun fuu taƴi. Nde deenoo suudu cural on wiili, o yi'i dammuɗe ɗen fuu e maɓɓiti, o kammi maɓɓaaɓe fuu ndoggi. Ngam maajum o sorti kaafahi ngam o wara hoore maako. Sey Bulus noddi sembe, wi'i, taa waru hoore maaɗa, min fuu e min ɗon. Deenoo on wi'i hokke fitillaaru. O doggi o natti to Bulus e Siila ngoni, o dicci yeeso maɓɓe, emo diwna ngam kulol. Nden o wurtini ɓe, o wi'iɓe, moodiɓɓe, ko ngaɗaymi mi hisa? Ɓe nooti ɓe mbi'i, hoola Yeesu Joomiraawo, an e wuro maaɗa fuu on kisay. Ɓe metanimo wolde Joomiraawo, kanko e wuro maako fuu. Nder jemmaare nden o wurtini ɓe, o lootani ɓe nawnooɗe. E ngel ɗon carel o waɗana baptisma, kanko e wuro maako fuu. Nden o yaari Bulus e Siila wuro maako, o hokki ɓe nyamdu. Kanko e wuro maako fuu ɓe nani belɗum, ngam ɓe ngarti kooliiɓe Allah. Nde weeti, mawɓe gariiri ndin liloy taadiiɓe, ɓe mbi'a deenoo on yoofa Bulus e Siila ndilla. Sey deenoo on wi'i Bulus, mawɓe liloyi mbi'i ɗum yoofa on, ngam non mburtee jooni njahon jam. Ammaa Bulus wi'imo, ɓe ngaɗii ɗum fiimin yeeso yimɓe daga min ngaɗanaaka kiita, ɓe maɓɓi min nder suudu cural. Minon bo min Romanko'en, nden jooni ɓe mburtinamin e suuɗe, ɗum waɗataako sam. Doole kamɓe e ko'e maɓɓe ɓe ngara ɗo ɓe mburtinamin. Sey taadiiɓe ɓen njahi ɗiiwitani mawɓe gariiri haala kan. Nde ɓe nani Bulus e Siila ɓe Romanko'en, ɓe kuli, ɓe njahi ɓe tuubani ɓe, ɓe mburtini ɓe suudu cural ndun. Ɓe torii ɓe, ɓe mburtoo gariiri maɓɓe. Nde Bulus e Siila mburtii suudu cural ndun, ɓe natti wuro Liidiya. Ɓe ngiidi e tokkuɓe Yeesu, ɓe cembiɗini ɓerɗe maɓɓe. Gaɗa maajum ɓe ndilli. Bulus en njooɗii nder gariiri Filiibi, e ɓe ngaajina habaru belɗum. Nder aayaaje ɗe njannguɗen ɗo'o, aaya 19 yaaki 22 wi'i, wonde nyalnde emin njaha to ɗum waɗata do'aare, sey min kawri e goɗɗo korɗo. Korɗo on o darnoo, emo heɓana jeyɓe mo ceede ɗuɗɗe e kuugal maako ngal raarnuki. Sey o waɗi ka tokkukimin, minon e Bulus, emo wulla, emo wi'a, yimɓe ɓe ɓe kuwanooɓe Allah mawɗo, e ɓe andina on laawol kisndam. Ɗo en nani, wonde nyalnde Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum ɓe njaha to ɗum waɗata do'aare, sey ɓe kawri e goɗɗo korɗo. O korɗo bo o darnoo, en nani emo heɓana jeyɓe mo ceede ɗuɗɗe e laawol kuugal maako ngal raarnuki. Emo bo woodi ginnol. En nani ko nde nyalnde emo tokkori Bulus en gaɗa,
emo wi'a yimɓe sembe, ɓe yimɓe kuwanoɓe Allah mawɗo, ɓe andina on laawol kisndam. Ɗum tabbitinana en ginni ma andi annabi Isa woni kisno ɓi Adama diga hakke kiita Allah gareka nyalde darngal. ɗum fii kayɗini ɗum, ngam en nani ɗo ginnol ngol meti diga honduko surbajo o ngol fooɗa hakkillo yimɓe, wiiki Bulus en kuwanoɓe Allah laawol waajinki habaru belɗum ɗum kisndam ɓi Adama diga hakke kiita Allah gareka nyalde darngal barka hoolaaki annabi Isa. ɗo haa ginnol ma tabbitini annabi Isa woni mo Allah hokki bawɗe hisnuki ɓi Adama diga hakke mu'en kiita Allah gareka nyalde darngal. Ngam non bandirawo am, ta wanyu ko nanta ɗum, jaɓu habaru belɗum ɗum nanta ɗum, ngam wala wongol laawol kisndam feere sey ni laawol hoolaaki annabi Isa mo Allah waɗi ngam hisnuki ɓi Adama diga hakke kiita muɗum gareka nyalde darngal. Ngam non bandirawo am, sey njaɓa koloɗa annabi Isa ngam keɓa yaafuya hakke maɗa kisndam diga kiita Allah gareka nyalde darngal. Bandirawo am, to a wanyi gonga ka'a a suɓani hoore maɗa halkere nder kiita Allah nder hiite jahannama. Emi do'o Allah hokkuma faamu ɗum. Amin. Aya 13. O waɗi balɗe ɗuɗɗe mo waɗa non haa Bulus ɓerni yeeƴimo wi'i ginnol ngol nder inde Yeesu Almasihu emi wiima wurta nder maako. ɗon ginnol ngol wurtimo. En nani o surbajo waɗi balɗe tokkori Bulus en gaɗa wi'a yimɓe Bulus en kuwanoɓe Allah jomirawo mawɗo ɓe bo andinaɓe laawol kisndam. Amma en nani fii ɗum mettinani Bulus ɓernde, o yeeƴi o wi'i ginnol ngol nder inde Yeesu Almasihu emi wiima wurta nder maako. Sey ɗon ginnol ngol wurti nder korɗo on. Diga ɗon nde ginnol ngol wurtimo, o heɓayi bawɗe huuki kuugal maako ngal raarnuki kadin. Aya 14 yaaki 24. Nde joomiraaɓe maako ngi'i laawol heɓuki ceede maɓɓe to korɗo on darake, ɓe nangi Bulus Siila, ɓe ndasi ɓe njaari ɓe luumo ton to mawɓe gariiri. Ɓe njaari ɓe yeeso mawɓe gariiri ndin, ɓe mbi'i ɓe yimɓe ɗiɗo ɓe Yahudanko'en ɓe ummina hakkillo yimɓe gariiri meɗen naa seɗɗa, ɓe ekkitina ndonuuji ɗi haana njaɓen ko tokken, ngam enen en Romanko'en. Yimɓe ɗuɗɓe kawriti dow maɓɓe. Mawɓe gariiri ngadi ɗum ɓortiɓe, ɗum fiiɓe, gaɗa ɓe piyaama piiɗe kalluɗe, ɓe maɓɓa nder suudu cural. Mawɓe ɓen mbi'i deeno suudu cural reena ɓe boɗɗum. Kanko bo nde o nani non, o nattini ɓe nder suudu cural cakaaru, o haɓɓi koyɗe maɓɓe hakkunde leɗɗe ɗiɗi mawɗe. En nani ɗo nde jeyɓe korɗo o ngi'i laawol heɓuki ceede maɓɓe darake, sey ɓe nangi Bulus Siila, ɓe ndasi ɓe njaari ɓe luumo ton to mawɓe gariiri, ɓe ngulli ɓe wiiki ay Bulus en Yahudanko'en ɓe bo ummina hakkillo yimɓe gariiri ndin laawol ekkitinol maɓɓe, ɓe bo ngaddaniɓe goɗɗi ndonuuji ɗi haana ɓe njaɓa, nde kamɓe ɓe Romanko'en. Diga ɗon en nani sey ardiiɓe gariiri ndin ƴamaayi maa ko ɗume waɗi, ɓe ɓorti Bulus en ɓe piiɓe piiɗe nawɗe haa ɓe nawni ɓe, nden ɓe maɓɓoyɓe nder suudu cural, ɓe mbi'i deeno suudu cural on o reena ɓe boɗɗum. En nani deeno suudu cural on bo waɗi Bulus Siila nder suudu cakaaru, o haɓɓi koyɗe maɓɓe hakkunde lekko makko ngam to ɓe sopto. Aya 25 yaaki 25 o wi'i caka jemma Bulus Siila ɓe ngaɗa do'aare ɓe manta Allah gimi, nangaaɓe horiiɓe kettindani ko ɓe mbi'ata. ɗon leydi dimbaaki mawki haa fuɗɗoode suudu cural ndun dimbi, dammuɗe fuu maɓɓiti, ɓoggi njamdi ɗi ɗum haɓɓiri wonɓe nder suudu cural ndun fuu taƴi. En nani ɗo nder jemmaare nden Bulus Siila maɓɓi nder suudu cural ɓe nder nawɗum torra, amma en nani ɓe ngaɗi ka yettuki Allah ɓe ngaɗa do'aare ɓe manta Allah joomiraawo nder gimi, haa maɓɓaaɓe nder suudu cural ndun kettindi nana ko ɓe mbi'ata.
Allah Joomiraawo holli teddungal muɗum e bawɗe muɗum nder jemmaare nden. Ngam en nani nder jemmaare nden Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum waɗi leydi dimbi, dimbol cembingol, haa fuɗɗoode suudu cural ndun dimbi, dammuɗe suudu cural ndun ma maɓɓiti, ɓoggi njamdi ko sarkaari ndi ɗum haɓɓiri curaaɓe ɓen fuu taƴi diga juuɗe maɓɓe e koyɗe maɓɓe. Ammaa nder curaaɓe ɓen walaa dogguɗo wurti. Nde deeno suudu cural on huyli yi'i ko waɗi, e mo kammino curaaɓe ɓen fuu doggi ndaɗi. Ngam non o sorti kaafahi ngam o wara hoore maako. Aya 2:2 yaaki 2:23 wi'i, nde deeno suudu cural on huyli, o yi'i dammuɗe ɗen fuu e maɓɓiti, o kammi maɓɓaaɓe fuu doggi. Ngam maajum o sorti kaafahi ngam o wara hoore maako. Sey Bulus noddi sembe wi'i, taa waru hoore maaɗa, min fuu e min ɗon. Nde deeno suudu cural on huyli yi'i ko waɗi, e mo kammi curaaɓe ɓen fuu doggi ndaɗi. Ngam non o sortoyi kaafahi ngam o wara hoore maako. Ngam e mo andi lallay to curaaɓe ɓen ndaɗi, kanko ɗum warata e mbattudi maɓɓe. Ngam non e mo yiɗi o wara hoore maako, ko maa laamu wara mo. Ammaa en nani nde Bulus yi'i ko yiɗi waɗuki, sey meti sembe wi'i mo, taa waru hoore maaɗa, min fuu e min ɗon, walaa dogguɗo nder amin. Nder hayɗinki deeno suudu cural on waɗi ɗum waddanimo fitillaaru. Nde o raari o yi'i ɓe fuu e ɓe ɗon, o hayɗini, o doggi o yahi to Bulus en, o dicci yeeso maɓɓe e mo diwna ngam kulol. Lallay deeno o yi'i ko hayɗini ɗum daga o danya o meeɗaayi yi'uki. Ngam non o ƴami Bulus en ɗume o waɗata o hisa diga kiita Allah gareeka nyalnde darngal. Aya 31 yaaki 34 ɓe nooti ɓe mbi'i, hoola Yeesu Joomiraawo, an e wuro maaɗa fuu on kisay. Ɓe metanimo wolde Joomiraawo, kanko e wuro maako fuu. Nder jemmaare nden o wurtiniɓe, o lootaniɓe nawnooɗe. E ngel ɗon carel o waɗana baptisma, kanko e wuro maako fuu. Nden o yaari Bulus e Siila wuro maako, o hokkiɓe nyamdu. Kanko e wuro maako fuu ɓe nani belɗum, ngam ɓe ngartii kooliiɓe Allah. Ɗo Bulus en tabbitinanimo wiiki ko o waɗata o hisa diga hakke maako e kiita Allah gareeka nyalde darngal woni o hoolo Annabi Iisaa Joomiraawo, kanko e iyaalu maako fuu ɓe kisay. Bandiraaɓe am, ɗo e tabbitinana en laawol ngol ɓii Aadama heɓirta kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal woni e laawol hoolaaki Annabi Iisaa. Walaa wongol laawol feere ngol ɓii Aadama heɓirta kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal, sey e laawol hoolaaki Annabi Iisaa. Walaa wongol laawol ngol ɓii Aadama heɓirta nattuki wuro Allah ko bo aljanna, sey e barka hoolaaki Annabi Iisaa, mo Allah e hoore muɗum siryi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal. A faami ɗum bandiraawo am? Bandiraawo am, ɗum waɗoto amma a ƴama nder ɓernde maaɗa, ɗume ngaɗata ngam kisa kiita Allah gareeka nyalde darngal? Ɗume ngaɗata ngam keɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna? Allah Joomiraawo e notanoma ƴamol maaɗa ɗo wiiki, sey kolooɗa Annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisnuki ma diga hakke maaɗa e kiita maako gareeka nyalde darngal, o bo yaaruma wuro maako waato aljanna. Ngam non sey njaɓa kolooɗa Annabi Iisaa o warta kisnoma diga hakke maaɗa e kiita Allah gareeka nyalde darngal, o bo yaaruma wuro Allah waato aljanna. En nani Bulus en ɗawti metanki deeno suudu cural on wolde Allah, o bo jaɓi ko ɓe mbi'imo, o hooli Annabi Iisaa kanko e iyaalu maako fuu. Nder jemmaare nden ɓe ngaɗana baptisma, ɓe nani belɗum e seyo nder ɓerɗe maɓɓe, ngam ɓe ngartii kooliiɓe Allah. Ngam non bandiraawo am, amma sey kooloɗa ko nanta ɗum, se ko wala a heɓay yaafuye hakke maaɗa, a heɓay kisndam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal, a nattay wuro Allah waato aljanna, a bo nanay belɗum e seyo e welwelo nder ɓernde maaɗa.
En nani deno suudu cural on gada o wurtini Bulus en o lootani ɓe nawnoɗe maɓɓe o yaari ɓe wuro maako o hokki ɓe nyamdu. Aya 35 yaaki 35 o wi'i, nde weeti mawɓe gariiri ndin liloy taadiiɓe ɓe mbi'a deno'o on yofa Bulus e Siila ndilla. Sey deno'o on wi'i Bulus, mawɓe liloyi mbi'i ɗum yofa on, ngam non mburte jooni njahon jam. En nani nde fini ardiiɓe ko mawɓe gariiri ndin liloy taadiiɓe ɓe mbi'a deno'o suudu cural on yofa Bulus en dilla. Ngam non sey ardiiɗo suudu cural on wi'i Bulus en, mawɓe liloyi ɗum yofa on, ngam non jooni sey mburtoɗon dillon njahon jam. Aya 32 amma Bulus wi'imo, ɓe ngaɗi ɗum fiimin yeeso yimɓe daga min gaɗanaaka kiita, ɓe maɓɓi min nder suudu cural, minon bo min Romanko'en, nden jooni ɓe mburtinamin e suuɗe, ɗum waɗataako sam, doole kamɓe e ko'e maɓɓe ɓe ngara ɗo ɓe mburtinamin. Bulus en jaɓaayi mburti suudu cural ndun ngam ɓe andi ɓe ngaɗaayi goɗɗum leyfi, nden bo e zamanu ɗum Romankeejo taƴantaake kiita piidi, ngam non kiita ka ɗum taƴanta goɗɗi leƴƴi ɗum taƴantaaka Romanko'en, ngam kamɓe laamoto e jamanu ɗum. E jamanu ɗum bo goɗɗi leƴƴi e mbaawa wartuki Romanko'en e laawol sooduki laamu wartuki non. Bulus en bo e ngoodi laamu ɗum wartuki Romanko'en ngam ɓe coodi laamu wartuki non. Aya 38 yaaki 39 sey taadiiɓe ɓen njahi ɗiwitani mawɓe gariiri haala kan. Nde ɓe nani Bulus e Siila ɓe Romanko'en, ɓe kuli, ɓe njahi ɓe tuubani ɓe mburtini ɓe suudu cural ndun, ɓe toriiɓe ɓe mburto gariiri maɓɓe. En nani nde ardiiɓe ɓen nani Bulus e Siila ɓe Romanko'en, ɓe kuli naa seɗɗa, ngam ɗum waɗoto kamɓe ma ɗum hiitooɓe dow ko ɓe ngaɗani Bulus en. Ngam non ɓe ngari ɓe tuubani Bulus en, nden ɓe njoofi ɓe tori ɓe mburtanooɓe gariiri. Aya 40 nde Bulus e Siila mburti suudu cural ndun, ɓe natti wuro Liidiya, ɓe ngiidi e tokkuɓe Yeesu, ɓe cembiɗini ɓerɗe maɓɓe. Gaɗa maajum ɓe ndilli. Gaɗa Bulus en mburtake suudu cural ndun, sey ɓe njahi wuro Liidiya to ɓe jippino, ɓe meddi e tokkuɓe Annabi Iisaa, e ɓe cembiɗina ɓe ndaro e sembe nder hoolaare maɓɓe dow Annabi Iisaa. Diga ɗon sey ɓe tambi laawol maɓɓe ɓe ndilli. Ɗo to janguɗen en nani Bulus en fuu e torraaji ɗi ɓe njarata ngam kuugal Allah waɗaayi ɓe njaatiri gaɗa. Ngam non bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande sey ekkitoɗen diga to maɓɓe. En nani ɗum fiiɓe piidi nawndi haa ma ɗum nawni ɓe, ɗum maɓɓi ɓe nder suudu cural. Fuu e non ɓe ngaɗi ka mantuki Allah e ɓe teddinamo e ɓe ngaɗa do'aare. En nanaayi ɓe mboyi wiiki, ngam ɗume Allah ali ɓe ɓe torro e ɓe njara bone kalluɗe. Amma fuu e torraaji ɗi ɓe natti ɓe ngaɗi ka mantuki Allah. E non bo Allah holli bawɗe muɗum e teddungal muɗum wurtini ɓe nder torraaji maɓɓe. Ngam non bandiraawo am, ɗum waɗoto amma a nder torraaji feere-feere, taa waɗu ka metitaaki a woya wiiki, ngam ɗume Allah alima nder torra kan ɗon. Amma mantu Allah nder torraaji ɗi njarta, Allah bo hollay bawɗe muɗum haa e laawol maaɗa ɗum yi'ay teddungal Allah. Bandiraawo am, ɗum waɗoto torra maaɗa ɗum ciya ceede, ɗum waɗoto torra maaɗa ciya nanki ɓiɓɓe maaɗa, ɗum waɗoto e ɗum wanyuma ngam a tokkuɗo Annabi Iisaa. Bandiraaɓe am, sey paamen wiiki Annabi Iisaa tabbitinani en wiiki ɗum wanyay en, ɗum nefay en, haa ma ɗum wara en ngam en tokkuɓe mo. Amma o wi'i to en ngannu, to en munyi nder torraaji meɗen en kisay, en keɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. E re'irde en nanay sey e welwelo ɗum walaa keerol nder wuro Allah waato aljanna. Sey paamen wiiki Annabi Iisaa mo kooliiɗen ma torraama, o wanyaama, o huɗaama, haa ma o wara dow gaafangal ngam hakkeeji meɗen. Non ma o wi'i enen ma en torroto ngam en tokkuɓe mo. Ngam non bandiraaɓe am,
to torra ko caɗeele waɗa njaatiren gaɗa nder imaanu meɗen dow annabi Isa. Ngam non bandiraaɓe am, nder torraaji meɗen sey manten Allah, ngetten Allah, en bo ngi'ay bawɗe maako e teddugal maako nder jonde meɗen. Allah joomiraawo ɗawta sembiɗinki imaanu meɗen dow annabi Isa. Amin.